assalamu alaikum yeɓiyankoɓe WINNDERE-TV commune Sohna Koumé waɗanta on rubrique Dillere campagne saabi ɗum ko won hewɓe ene mbaɗa élection ene jaaha e campagne kono ganda holko woni hen wadde nden en telloto ƴeewen suɓade yoga e yimɓe yewtidde munen won hen e jewte faade campagne wonden caméra am Abou mi jehen on y va. Musidɗo jaam ñalle a salminama indema min ko ceerno Abdrahmane Niang Horndolde. ceerno Abdrahmane Niang Horndolde. ceerno Abdrahmane Niang hol candidat ma? Candidat am ko Abdou Karim Sall mo Horkojere. Abdou Karim Sall holko ganduɗa Abdou Karim Sall? Abdou Karim Sall mbeɗa andi makko gueɗe kewɗe e ko nafi ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɓiɓɓe Sénégal saha mbiyatmi. Abdou Karim Sall ɗo tan e Fuuta ko jiimi e suwaɓe ɓokkiɗo contrat ji gara miraille vert e eaux et forêt e ganduɗa hoore mabɓe o nanni kadi seemi ene waɗi leydi ɗo hay ɗo e nder wuuro ngo ɗo ngo nder Hammadi Gunare ha Horkojere ha Sinthiou Bambi ha Kanel foof ha Dane Maayo Fadlal ha wiyatma ɗo woni Bappalel ala suwa moɓe o nanani e gara miraille vert walla eaux et forêt walla seemi eyyi Abdrahmane holnde campagne o gasata? Campagne o aɓe mbiya le 15 eyyi le 15 foti gas après ɓe pofto le 16 le 17 wona woto wona jour voté eyyi no foti liste uji élection dañƴen? eyyi liste uji élection ko 41 personnes 41 eyyi assemblée no foti député ji gon toon? assemblée député ji gon toon non toon mi contani il faut mi compte eyyi élection o watta ko le 17 novembre élection baɗo le 17 novembre o no wiyete? élection baɗo le 17 novembre o ko élection o ɗo député ji assemblée eyyi pour woko yeɓe député mum assemblée. eyyi no foti voix uji mbawɗa dañde beele aɗa daña député goto? voix uji non hay toon ne manque lerdemi so Allah. eyyi bureau vote uji ɗi hol heure moɗi gudditta e hol heure moɗi guddata e hol heure pause munen? ɗum fof laaɓanimi taw heure moɗi guddita nde moɗi guddita ɗum fof ko ɓe gandi kam minen kam heure moɗi guddita fam toon tawarmi inchallahu rabbi. Abdrahmane Niang a salminama a weltanama.